heure Koorka nani somdu yurmende hewndu baraj Koorka ko farilema ne wadima hota wondane gantuji mo naflu ngani yoda innamal a'malu binniyat usta baka tuji bede mama wallahi afama tan Koorka di adan liggi ni heewi amay ni wuli jawka dum tan haka kam yaati way non en tout cas dal kam mama dogi do an mo ji jesil ma ngel anda ka kuldo kor ndaw non an ko nyamde tan jeera min kay machallah mahro kay tampin kam tan adan Koorka hikki wuli dum tan haka kam arde do afama tan wona goddum min de wiyanne wuli ndem hikki Koorka ne buubi wallahi ne buubi ana sella ar fa dirti dar hoore ma anu sellani an kuɗade Allah a wonmi sellani an biyo kokno sodno guli o mun ke so mun kaade e nguleke e jangol onen dabaji mun yo kaade nguleke e jangol kadi min mi halni mama an ham tampi kala ko don kala e Koorka yo faare diine minen kay min kala ko faate diine ko jidda farani diine ko mi hoɓe ko jidda wi eyyi mi halni mon tan pourquoi gawa ɗum pindine min ko ɗum kellere jogui ɗon 2 heures yoni a 2 heures yoni ko woni 2 heures ton ko 2 heures ko jidda o yerga yaani min de mi haɗani mon yewtude mi haɗani mon fijje e jalde kono kala ko ɗon kaala e Koorka yo faare e diine son ganda namde ɗe minen emin ɗo min gonir tan ko namdoroɓe ne jaabe joni ala porle ɓe jogui namdal aɗa jogui namdal eyyi bisimilla min de ɓe jogui joom gallam nan ɗo en gandanɗa hoore mum kañum wala tan ko ngablude waɗat ko ngablude i joom galle ma ko suguñi ɗum de jarani hippide deftere ni baalo ngablude joom galle ma wala tan ngablude ko suguñi ala en min a yittintani joom galle ma yiyani tew yiyani banaf yiyani ɓellere yiyani heñere tan ne ngabla mere so jomum ngabli tan ko sukoñ ko suguñi ɗon kay mbimami ceerno mbawɗa yaade fof joom galle ma ko suguñi ala kaka min ka natani noppam min de be jogi namdal tan namde guddirim tan kadi go fof kadi eyyi namdo to min jidi namdal adan do eyyi namdo min de on koynata kam namdo minen kay min koynani min de bari no namdal so tawi debbo sene juula sene nafra ko galle ɓuri wadde baraji walla ko yaade to jama ɗum haalte mon on gandi kay on dani ñande fof wiyama ceerno Hammadal ne ha laccina marina ha jabbarana ha sammarana ha o laccina marina ha wima kana suudu Allah ndu kañum kubdu mon ne ari nde kubdu mon wona gore jaɗɗe fof jaa wona gofo yiɗɗe toye kub ew an sa yiɗi ɗettude kub to jahata wona jara ko suudu Allah debbo yo yaa juma rewɓe heddoroɓe galleji ɓe a yi amɓe e horo hel damal mbaɗɗon horo hel damal mbeɗa andi ko haala diine kay kalne haala aɗa softi aɗa taɗa fo ɗo compliqué o debbo wondi ko namde mabɓe namdiɗo ɗe wondi tan ko hirsinade iyo tan min cikkanno mamma ana ɗo ƴoƴi ana ɗe metti hay resde ala minen ke ala ko min mbaɗi ɗin a yittintani ko woni kadi minen de ala ko min mbi so wona wi kanko ɗum ko erreur am min saabu ɗeɗo namde hannde ana foti dépassé ngal ɗon namdal namdir kadi nde boɗa ko woro sen makko namdi ko wiide joom galle mum e safi ngabla safani ngabla walata ko ngablude ewo mbimi joom galle makko ko sugoyi subhanallah o kay wawa ha alhamdulillah ko addi ngablude cugna ɗum kay wona han mi fawaji mum maro wadde he ngablude jeeya wonde sugoy ɗaɗol ɗemgal ngal e ɗaɗol ɗemgal yimɓe ngal wona goto mbiɗa han ngablo joom galle ma min kay joom galle ala tan ngablu tan mbiya ko sugoy ngabla e adde ko gueɗe ɗiɗi amma ko tan pour amma ko gonga kono jomum ngabli tan ko sugoy jon kettim haala ma ko jon haala ma ka waɗa annana eyi ittana joni wona suguñi joni ko fifa e Allah ko vampire wona suguñi e c'est bon wona suguñi namdal gongal ngal oɗo ɗaydem o on kam ko woni hersini ni oto kam ko mbaɗɗo erreur to ko mbaɗɗo erreur yafani joom gal ma wona suguñi ko fifa o ga o namdal ngal ga wona hawle hersini ko wi e jinnomi namdade ko so tawi debbo ene nafla aɗani jamma naflugol Koorka sen nafla ɓuuri hewande ɗum baraji ko naflude galle walla naflude juma tago debbo eyyi an aɗen gueɗe debbo on mbima mo est ce que mo joƴi an ga neɗɗo yi galle yi juma kay malade fof kay dogara fay juma ala gueɗe debbo aɗen debbo gueɗe mum fof yiiɗa ko suturu yo suuru debbo hen ɓuuri hen sohlede hen naflugol mum yo naflo nder galle mum ɗum ko debbo gorko kay enen worɓe ela juma enen ɓe enen kay eɗen mbawi naflude toon
jumade Koorka de kam min de mbalam fendirde e polaji koye rew so mari naflude kono kam ɓuri sohlede ɓuri hen sohlede debbo yo nafle nder galle mum ɗum ɓuri sohlede yeɓe kewi debbo yo nafle galle mum ɗum ɓuri sohlede ɗiɗoma haala gandum kay min kay haala makko ne woni ko narani noppam ɗini ɗum ko andi ni o kay ala ko andi ɓoggolɗo hoore on ko andi o kay ko nodda wawa ala on paama maro nangdir wuliri ni tan mama fof ɓenni hankadi mbiɗen yaha ɗum nana ñaw an sammuma koyɗe kam yaara amin e Allah jarama boyiɗo tele Mauritanie o boyiɗo o journal on ɗi tubaji baɗin darama anniversaire ɗi subhanallah ko addaɗo ɗi tubaji ñe Koorka an ko wuƴima e tubaji kadi Seydou yonti eɗen kalda gonka Seydou min aɗa toñami ko mbimi wat seeɗa maɗam ma Seydou ɗo gallam wona e min resi oɗo o ko sehil makko miñi ko menda e no waywade foof sa tawi min mbeɗa haalnaɓe diine hayso diina mo fewani wiye yeeso mabɓe ne moƴƴi so heddi min tan ma penitina kam Hammadal min ko ɗaminimi e fenade ko ɗaminimi e fenade a wawa waɗande masala ha aduna masala Hammadal a anda ɓe ganda seeɗa mbaɗa andi min enen fof min haala ɗo ganden enen fof ala probléme noon mbawirɗa noon mbaɗirɗa i mbo jogi goɗɗo ko mbaɗa yebtelema ala probléme yebtelema tel ko mandata woni cikka aɗa andi diine haydara anda ɗum yaafumi